Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe ene wayno kadi en garti e windande men wattore jeenayi Dental Dina TV. Hande eɗen janga alkulal biyetengal da mangal e da tokosal koye nder da noon ko hen ɗa yaltata paamon ɗum no moƴƴi no ba e ɓa mbaadi ni koye nder ɓa yaltata koye nder ɓa yaltata koye nder da ɗa yaltata. Hande noon eɗen janga alkulal biyetengal dangal wadde windande wattore jeenaɓire nde Dental Dina TV amo jeeno ko heno jiɗɗo jeede hen jahata ko YouTube binda Dental Dina TV on saha jiyangal naata gonta ballowo jingowo nana jungo e pos nelda 77 906 14 81 jingere ma ballal ma duuso ma e jangde meɗen tawna on jarama jokke golle beltima nannaki famnaki eɗen janga eɗen balle onon mbino on jiyata hay batte o mbaɗanama heblo moɗon yawngo kalde pinɗa janga alkulal gotal e sifa newiɗo keediɗo jawɗo jawa wawde jawa dawde on no mbaɗanɗoma noono aɗa andi wawa yebde mo wadde ƴetta seeɗel ma dokkama hen mbiyama ɗa ɗum so wagga sukara ene yoɗi feewi wadde garten haala jangi deftere ma nani kuƴol ma nani deftere ma nani kuƴol ma nani ala ko mbiyeɗa so wona ya windu da mawɗo janga ha ganda da mawɗo a jangi a wawi da mawɗo ƴettu oɗo da mawɗo bindamo ɗo ngara kadi janga da tokoso jangamo ha gandamo teskoɗamo a wawimo ƴettamo bindamo ɗo gasi hankkadi wona a andi da mawɗo no windirte a andi da tokos no windirte a serti e majjere da hankkadi a andi da hankkadi kalɗo da windoya a jangat tan a wonti gando da a wonti windiyanke da hankkadi a ɗo kala ɗo winda da a jangani ko ɗo tan donkuɗa famde ɗum saabi waɗa seeɗa seeɗa alkulal tawa on keñaki kala biyo ɗum ko kecce an woɗɗo mo jeeya haajuma ɗum ɗo jangono jangitama jokku haajuma an kanko biɗo nono o jangu o wawi ɗum annama wawa o tesko hoorema an ngara janga da mawɗo ha mbawa ngabboɗamo janga da tokoso mbawa ngabboɗamo kono so wi ɗum ko kecce a acci o funtima eto anne wadde no wanno ni ganda ko ɗum woni da mawɗo ganda ko ɗum da tokoso a wawi ɗum kippa deftere ma dawa keɓa keɓnamin nani ɗo woni da tokoso da tokoso da tokoso da mawɗo nani da tokoso da tokoso da tokoso ɗo noon ko ekko tan seeɗa waɗama ɗo seeɗa ekko ha mbawa daña dariɗa ay da ka pooɗo ɗiɗi a mbatta wonta da ɗo ko de ka pooɗo ɗiɗi e mbatta wonta de ɗo ko di wonɗo ka jiɗɗo foode mbaɗa iwji ɗiɗi wonta di ɗo ko do ka jiɗɗo fodde ɓeyda o goɗɗo wona do ɗo ko du ka jiɗɗo fodde ɓeyda u goɗɗo wonta du ɗo ko da ɗo ko de ɗo ko di ɗo ko do ɗo ko du ko ɗum ɗo umminani en da de di do du ɗum ɗo haaju en ɗum ɗo umminani en hoko ummini en ko ngal ɗo e ngal ɗo mi anda da mawɗo e da tokoso a jangi hawayi noon arɗo pijaɗo
piƴaɗo ha mbawa kadi nafma kono an kam himmi ma tan ɗo ganda da mawɗo no windirte, da tokoso no windirte, janga da mawɗo teskoɗamo mbattamo ɗo e karne ma, janga da tokoso mbawa teskoɗa mbattamo ɗo. Hankkadi a andi da mawɗo a andi da tokoso, on saha noon kippa deftere ma jaha dawa golloɗa keɓa kemnamin hen, mbaɗa 00 221 77 nan ɗon 906 14 81 walla an jiɗɗo janngoyde WhatsApp to rewɗon ngara kala indema yettode ma min nawma toon. Ga ɓurama heddade heddo ga, ga jiɗɗa heddade Dentale TV heddo ga, ko to jiɗɗa yaade yaato ko gotum ɗo gonɗa ko janngo tan min jiɗi. Kalɗo mbawɗa wonde hen janngu tan wallu jingu min mbima, kalɗo mbawɗa wonde hen janngu wallu dus, kala tan jangowo hen ɗaɓɓirama ɗum wadde hen jungo mum e doole mum no fonno. Hoto hay goto yaw sen ballodirani en ganat, onon mbi ko yiɗɓe jangude, oɗon jangguine, oɗon dawo, oɗon keɓa kemnimin hen wala ko nande famde. Kaɗen ɗo hande on keeɓi windande jeeneɓire nde da mawɗo e da tokoso, da mawɗo e da tokoso, ɗum ɗo jangata mbawa wajiteɗo gayna dawa keɓa jaha webma kemnamin hen o numéro min keɓa min mbaɗay haajuji goɗɗi gaɗi. Nani ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina, on jarama, wassalam.